min calminima min juurimama e garal maɗo emin mbima kadi ari ɗo hande Agnam Yero-Yaɓe ko weltare kadi e oɗo ñalawma hande minen rewɓe Agnam Yero-Yaɓe emin belti kadi emin mbi bisimilla kala ɓippullo garɗo e Agnam Yero-Yaɓe wonnoon ñalawma o wona ñalawma Yero-Yaɓe tan ko ñalawma aduna o foof ko ñalawma aduna o foof ko ñalawma Matam ñalawma Podor ñalawma ha Kanel ñalawma ha Ndendori manda ko Raneru Ferlo e ko baɗɗiɗo yanata min bismiɗo fof dendagal ɓippul kala biyo ko ɓippullo biyo mbimi wimami min bismimi ɗum ɗo e Agnam Yero-Yaɓe ñalawma kadi ko ñalawma minen fondin ɗum ko ñalawma weltare ko ñalawma uddital duɗal Pular ɗo e Agnam Yero-Yaɓe inniragal karante leñi min mbima bisimilla ma ɗo e Agnam Yero-Yaɓe e min belti noon kadi min beltani Allah ina min beltani Cheikh Ahmad Tidiane e min beltani worɓe fulɓe ardiɓe min ɓe townuɓe min ɓe e dow demgal Pular e dow leñol ngol emin belti hande oɗo ñalawma emin mbiya noon bisimilla moon Houleye ar jokkuɗo seeɗa ina joga yakar noon duɗal Pular ngal so tawi udditama ma wadde ko jorta hen ko ma Allah newnu ɗum so Allah jaaɓi kono noon duuɗe Pular ina teska ko heewi hen uddita ina waɗi yimɓe sen dokki yeru tan yimɓe nogas yaaha ha ɓooya hedde yimɓe joyo en hatanteɓe tan keewi heddade hen holno jirɗon ɗum onon mawɓe e hol kadi darde poɗɗon darade hen gam ɗum ɗon wawa hajede e minen ɗo e Yero-Yaɓe kam min ɓooyi ɗo janggude Pular fuɗɗi ɗo jangguinde min Pular ko mbo joguino miñam goto ne wiye Moussa Demba Abdoul koye Pular dillanno Allah nawti ɗum noon hooti Allah yurmo yafa amin kañum fuɗɗino ɗo bindande Pular saabu nden so winde ni kam min mboɗo refto mi ronka andude no ɗawirete o wiyam sa riwi mbewma kay kam mata ma wi ɗum ɗa walla sa riwi mbewma ɗi nodduɗo ma wi ɗum ca mi ronka mbimomi haqqille mawɗo wawa nande ɗum ɗo o wi ɗum ɗo ala ko satte mum haydara wona e fulade mi jangge Pular on janggani Pular on perdi Allah waɗi Allah ittimo ɗo kadi o ɗanniti Allah addi karante ron sani ummi Cameroun ardi udditan min ɗo duɗal Pular min batti janggude kono minen fof e nder on saaha min gonde caɗele saabu caɗele ɗe ko caɗele woyndu koye woyndu min cafata sa juuli tusbar yahani utan tata ko woyndu hori sa fin subaka salata yahani tata ko woyndu hori kono minen fof min kippat kiraɗo men nden kadi ko sokke une loowe nden dañe ko ñaame maaroji kewrani ni robiñaji ngala haydara koye woyndu tan guura kono min goppat hajuji amen muji amen fof min jaaha min janggoya min jangga ɗo to galle mabɓe ɗo hamin ɓaara min jaaha e nder on saaha minen sa naati duɗal min jogui ko addi koko wiyete kiiɗorguel sa haali ko wona ɗemgal Pular ngal a fawiri gujjoy sa wiyani kuɗol a fawiri gujjoy sa wiyani deftere ka fawetede gujjoy nden ko noon min jangiranno e saaha kanko karante leñol nde Allah ittimo ɗo Allah addi Abdoul Wahab miñi ko onne kadi heɓɓi min ɗo jangguini min e ko ɓenni ɗum ko noon ko duuɗe pelle ɗe gona lamiyankoje tan ko ɗen garata ɗo ɗen noon janguinta taro e bindol janguinta tan ko nate e hiisaji nden kadi min jokkodiri ɗo henne e Tostane min janggue mumen dawe tati Tostane min jangui hen dawe tati kono minen kam kala Allah waɗi kadi kala duɗal udditgal hen kala bindinoɗon ene jangga hen ko ma duɗal udda tan walla dawal mabɓe timma ɓe jaaha min puɗɗo woppude e min koddirita Allah ne minen ko min mawɓe saabu guila nde ɓe kaali haala duɗal ngal ne uddete hande ko minen jangganno nden kono hande ko ene wawi taadiraɓe men naata e duɗal kono min jiiɗi ko hay min mi ñaaguima mbimi so kala ceerno garowo yo ko min dawal beetawe minen mawɓe min jaaha min kesɗitene jangda men sukaɓe no so tawi gottima kala en jogui ɓiɗɗo poɗɗo sagginde hirande yo isum heeb saggila kañumen jaaha janggoya eyyi mi ñaaguima ɗum so min dañini ko ɗum min jiiɗi wadde saabu minen mawɓe ko gonga ni min jiiye nate he debbo yo ɓitti deftum fayidudal ne yaara duuɓi capanɗe jeeɗiɗi min keɓani taw capanɗe jeeɗiɗi minen min jokkude jangde min jiiɗi ɓamtude kadi leñol ngol min jiiɗi ɓamtude ɗemgal ngal gaga jangde nde bindol ngol e hiiso ko e taro ngo beela ina jogui jangde wonde ko fewte karallagal ko duuɗe Pular ɗe keewi moon ɓeydande karallagal ko wayno métier en ko nandi hen ɗum ɗon beela ɗon jangga ɗum minen de min jangguno ɗo tan ko dawal Tostane kam holli min ɗo karallagal debbo ne una machine ngal karallagal min jii ɗum e nder dawal mabɓe kamɓe Tostane naɓe ɓe kolli min ɗo debbo uno machine ɓe kolli min ɗo kadi affaire ala ngal ko dawal ɓe pordam
ɗum ko affaire ndema gese maaro gese ilnetede ngal daawal ne kadi min jangguini ɗum ɗo seeɗa kono ngal kam juutani tawre daawal mabɓe timmi kisaɓe uddi kono e nder duɗal tosane kam ɓe kolli min hen karalleje kewɗe guila e debbo ne una machine kadi e diineji fof yimɓe fof poti ɓalejo e danejo e ɗuminide fof poti andi kamɓe manda ko manqude terɗe e celluɗo fof foti fooji fof koye potal min jangui ɗum ɗum woni haqqeji aade eyyi haqqeji aade min jangui ɗo haqqeji aade min jangui ɗum ɗo eyyi tigi e ɗo hol jorto mo jogui ɗon walla fandale ɗe jogui ɗon e ngal ɗo duɗal garoyal ngal ɗo duɗal min jogui fandale muɗum so Allah yettini min jiiɗi kam ko so tawi min dañi jangguinowo wonɓe caggal amen ɓen caggal amen min jiiɗi kam ko janggude ngal kam sukaɓe ɓe kam yo jangdu ha jeehen jeese mumen ɓamta hen leñol ngol ɓamta hen ɗemgal ngal wasa welade saabu min mi ɓooyi ɗum ɗo duttu mbimi ko Macky Sall jooɗi ko gonga omo lamani fulɓe omo toppiti yimɓe kono noon duɗe pular kam minen to banggue amen ga pular o kam ɓamtaki ga hay dawal laawi wadde duɗe ɗe kam hayso tawi ko duɗe ɗe pelle ɗe gona lamiyankoje duɗe ɗe ɓuuri uddide kam e kanko dal makko ngal ko jooɗi ko saabu ɗo Agnam waɗanomo ɗo bato hokka duɗe kono duɗe ɗe ko duɗe ɗiɗi ngala manɗa woni ko siwol ngala woni ko liiɗum ɗum noon aɗa andi ala neɗɗo wawi ummade ga yahade janggoya toon taw ko duɗe pular kaka ko kiiɗi fonno waɗede guure e wuuro foof hokke ha duɗal walla kam no minen goni ɗo yeroyaɓe file calle balnaɓe kam ndendine duɗal ɓe mbawa yaade janggoya toon kono ñande fof ummat ɗo yaaha Agnam janggoya nde ene ɗeesi ɗumninde seeɗa tigi a jarama sokhna siftin min inde ma ɓiɗemi ko maynuma Demba Ba ɗo e Agnam yeroyaɓe jarama